assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala wa barakatuhu yebo Fouta Plus on calminama kede on juurama on jattama on gone mawnir kede hani fe gone mawni kede wonbe yestelo wonbe caggal kede on fo gone mawnir kede hani fe handi non ngadi to invitation mawdu ndaro présidentiel hajjel sow yiddi jettu lundi 2024 mgarde makdo ngone namna dum question ngaji ko porto jetti lendi no wodrat dum ko président hajjel a wadam bis mame gallo e Fouta Plus bo assalamu alaikum Sénégal nabe assalamu alaikum Afrique nabe assalamu alaikum asinabe assalamu alaikum wombe be lakar kambe fo en calmanibe en juurimo en jettibe en beltanimo en feewi no wana cher o coalition hajjel 2024 salmini on gonga asamtam dendagal do militaji ngoni dendagal do neddo woni dendagal do jinne woni dendagal do sheydani woni dendagal do mojjo woni dendagal do bondo woni parce que dum fof ko leydi he woni en calmini en juurim coalition hajjel 2024 kon hajjel jon imji mam programme ma comme ko birda ko ni comme ko birda be yebma téléji chaque fois awone wad développer he nu jugdaade jogir Sénégal te Sénégal joni non Sénégal wana Sénégal ñebbi wana Sénégal gawri wana Sénégal gerti wana Sénégal donc Sénégal or Sénégal pétrole Sénégal zircon Sénégal essence fo nene nder Sénégal joni Sénégal ko Sénégal mawdo joni an programme ma sa jogrim Sénégal cukaɓe nen ɗo ɓuuri ken heewde ken ngala liggey benni maaye nder maayuji woni hen kadi heewi hen mbaɗi gaddayi commerçant ji heewi hen dannim ndeysan mbaɗi découragé he o wuuro ngo ɓe mbi wuuro ngo ni muusse mabɓe trop joni kadi an kala honno wonno hen miijo ma e nder Sénégal hen sa joguinom sa 24 o 2024 o sa joguinom leydi ndi an no mbaɗirta ɗum doholal no jehirta reydi ha waddu développé ko an hajjel jarama Boubacar Djiggo min somi heeɓi Sénégal pétrole o mi ittanno ɗo quoi pétrole moƴƴani leydi par ce que pétrole addata guerre pétrole c'est pas bon pour la pays là enen ganduɗen guerte enen ganduɗen ko ñebbe enen ganduɗen ko gawri enen ganduɗen ko élevage enen ganduɗen ko pes maayo gueej mais guila pétrole haala Sénégal mais yimɓe fof ɓen ɓe hamɓe gon président de la république ha min ɗo ɗo kalami komi 5 nationalité 5 nationalité ina am no 5 nationalité est ce que ken ni moƴƴe wurgo moƴƴi par ce que ɗum takanma ndin leydi sa jiide hen mbawa toon addu bagage gadda ɗum e nder Sénégal heddi ko noon min somi heeɓi leydi ndi sukaɓe fof ma jaa cakkal leydi kono wona bateau non ko avion kamɓe fof waɗnaɓe kala jiɗɗo yaade mi waɗnam kayitaji jaaha a sohla en Sénégal no fotani sattude noon an kadi ko ɓuuri ko tampini yimɓe kadi comme ko ɓuuri ko tampini ngew ɗo kamɓe ɓe jiiɗat yaade won hen jiiɗat jaade pour yaade nde probléme wontat e mabɓe mais a waɗat financé sukaɓe haalis noddaɓe ɓe gara mbaɗnaɓe passeport uji mbaɗnaɓe visa ji kalda e leydi ndi Amérique hon foti cohluɗa o wi men sohli 40 000 jeunes par ce que Europe ala sukaɓe Espagne hon foti cohluɗa men sohli naggam ɓe jaa mais a woppata tan maya est ce que an alan projet kadi comme ça alan projet an mawɗo sa cukaɓe fotnoɓe dannade ligginaɓe ɗo e wuuro ngo non yoɓe jaa par ce que ɓe gonat ɗo reɓe mbaɗa manifesté bonno quoi pawuji ɗi poɗɗo heddade e rewɓeɓe e sukaɓe cohlani ɗo won yoɓe jaa mais so meeɗi ko woni ko toon maɓe jooɗo est ce que jettaɓe kadi maha leydi mabɓe mbaɗa investir quoi comme pétrole nen ɗo gaz nen ɗo tout ça non pétrole o yo gaz o yo sircon o fof min somi heeɓi leydi mi duppat ɗum fof waɗata hen pétrole jaygol mi huɓɓa ɗum gas quoi par ce que haala ko heewi enen pétrole yaltani hay wala goto yaltani pétrole an yiɗi jogade ngo wurde hajjel eyyi min yiɗi jogade wuuro ngo en ndemiri e gaynaka e diine e guerte e gawri Sénégal ɗum andi Sénégal andi keccah Sénégal andi ko yaboy Sénégal andi kosam Sénégal andi ko tew mais wona pétrole joni tewgu joni ni foti no mbaɗirta ɗum développé affaire gaynaka mak joni aadi joni kon so wayni naggi Sénégal joni danaka aynaɓe men ɓe natti wadde développé he gaynaka 100% joni danaka ɓe mbaɗat jeggani ko wayni Burkina en Mali en kamɓe gadda ɗo nayyi danaka ko ɓuuri hen heew kam jogui gaynaka Sénégal men danaka mais mi wiyata assemblée ɓe gota lowa puccu yo ñaame puccu no wawi ñamede
puccu ngu wawi ñamede tew puccu ngu mbabba no wawi ñamede par ce que tew rek te huuɗo tan ñaman naggue en ñama huuɗo way Sénégal naɓe kay gañ ko heewi quoi ko woni puccen an haɗa waɗɗo puccu mbabben an haɗa yeeya puccu an haɗa dogna puccu an haɗa waɗa puccu mbiya ñamata puccu te an haɗa ñama doole puccu bon kañaji boy fof em ñamta fof em heew gañir non kaña en moƴƴi kaña sa waɗi ɗum signelen non no weeli sammude colleñ sammonde en fof coloñ en fof coloñ en majji ko jiiji mi addata machine aji ɗi ganduɗa kadi jaggat colli kadi mi addata machine ganduɗa kañum toɓat adda ɗum ɗon toɓat no an projet ma ni moƴƴi affaire o toɓat gawri andi so joguima gawri joguiɗa guerte joguiɗa ñebbe joguiɗa banane joguiɗa fof ako mbaddata pétrole holko wonema e pétrole mais pétrole ñametake pétrole yaritake pétrole safrirtake neɗɗo an ɗum mais il faut leɗɗe cafroje ɗe yimɓe pour codoyten ko comprimé il faut mbaɗen ɗo laboji mbaɗen ɗo guese leɗɗe yimɓe guitta e leɗɗe hen nawa e labo he pewno cafra yimɓe ɓe cella gonga eyyi mais pétrole ala nafoore non mawɓe men nden im gandino affaire labo ndax yimɓe mbiyatno joni sa jetti hob mangga joni ko danaka ko tatanos ɗum ɗo kinkil ba jippinat tension a faami hunde fof im mbaɗa ɗum im dewra ɗum e lawol médecine traditionnel o mbatta formé eyyi wa joni médecine traditionnel mais Sénégal yawi médecine traditionnel joni ko ɓuuri kono heewde médecine traditionnel kamɓe heeɓe hen kadi kamɓe mbaɗat yimɓe kamɓe tottat condiɗi haade ɗo e nakko mais o docteur ni waɗa opéré neɗɗo maaya pourquoi mette on salle de mort pourquoi hôpital waɗi salle de mort est ce que docteur warata no docteur warata mais médecine traditionnel ala salle de mort no docteur warata an docteur warata par ce que neɗɗo aɗa hôpital haɗa selli pingguiɗa rek maaya no docteur kala arowo e makko ñawɗo ko yiɗde maayde arata makko sa yiiɗi yaade ha gasdi traditionnel o ne ko noon tan a yiɗat maayi tan gara e mum docteur sa yii neɗɗo woni ara makko ka lofiɗo quoi ka yaha tampuɗa gara e makko mbiɗa min de docteur min docteur min dum musat kam mbeɗa jogui ɗo mbeɗa jogui ɗo keeci tampinde kam a faami o pikkirma o wimi am min kadi nde wawa fajjude waɗa analyse o joow safrema des fois cella des fois jahira noon taw Allah kadi jahgol ma don Allah rewɗo ɗum an goo fof jahgol makko e Allah don rewɗo ɗum an o dal jiiɗi jettude présidentiel 2024 an joni comme ko mbinumam ko kadi he wallum sukaɓe a haali he wallum sukaɓe a wi kadi ko pétrole siwa pare hôpital de min jiɗmi keɗɗa seeɗa eyyi haali par ce que débat o sen mbaɗi ni rek welta e gonga ayi min mi ari hôpital hakkude lesdi asman hôpital o woni quoi a dow eyyi tawmi ɗon médecin ji ɓe tottimi comprimé debbo joom reedu jimin jogui même comprimé mais ça c'est quoi no won hen kadi mirat comprimé non a hettantomi a kaltan mi heeɗinom ça c'est pas normal debbo reedu e mbir même comprimé même médicament ça c'est grave pour le pays là a faami mi yii neɗɗo wonde junngo musanga ɓe totti ɗum comprimé mais mara wondi koye ñiiri musande ɓe ngari ɓe kuɗi ɗum même comprimé mais ça c'est quoi est ce que wona comprimé o non wonno hôpital o ɗum noon woni mbimi komi addata leɗɗe yimɓe ngawa ɗum laboji ɗi gooda médecine traditionnel waɗe transformé fewne moƴƴine mais wona tan ko France so weddima comprimé mum Amérique so weddima comprimé mum Italie so hay même Maroc hay Mauritanie so weddima comprimé Sénégal hoccata adda ɗo kadi an ñawa gara bedda tan jiya neɗɗo rondi carton comprimé o janggani o ala diplôme mbiya comprimé ode hen moƴƴi mbiya ɗum hono yardete o wima a yara ɗiɗi subaka jara ɗiɗi kikiɗe o anda hen haydara ƴetta mbaɗa reedu ma mais ɗum somin laamima Sénégal ɓen yimɓe kirsete jeeyo comprimé bedda fof warete a faami non way won hen kadi wuuri kadi ngala doole quoi kamɓe ɗen eɓe janggani ha no fewi kamɓe ɗum woni ɗum ɗo mabɓe joni on sa woppi ɗum ay jeeyo o doro ko ɓuuri bon an a woppi neɗɗo mi yarni yimɓe jeeyo no hangina e one warat jeeyo doro ko on hangina yimɓe seeɗa jiiɗi doro mais comprimé yimɓe hewɓe jiiɗi ɗum goppa jeeyo comprimé nder leydi on kadi comprimé mo heno ɗum ɗin basi mais jeeyo doro hen wuuri tawde waɗata oy défendre kay waɗata oy par ce que ɓi leydi ma ça c'est pas grave ça c'est grave dans le pays là c'est pas bon dans le pays a faami somi laamima Sénégal député fof ko debbo wonata a député gorko wonta par ce que en jiiɗi rewɓe mbaɗat nattuji rewɓe mbaɗat xewuji ɗi mbaɗa ndeyale o woni yumma o woni gorgol ɓe gadda toon jawdi ma mais ɓen sa tottiɓe hannde ɓe goni assemblée nationale mais ko ɓen mbawi haal probléme nokko mais gorko sa waɗi ɗum député yilo oto
yiilo rewɓe ɗiɗo yiilo galle yiilo gel yiilo wadde gorko fotani won député rewɓe mbatta ɗum heesal won hen cod guere an kam fof heeɓ hen ko balɓe joni mbiɗa aɗa rewi sénégal kadi jiiɗi joni heesale humande ko ɓuuri bonne haalis heesale humande mbaɗa diw ha jiɗi wonde fullu mais haalis worɓe toon yaade worɓeɓe so yoɓi député gorko haalis mum sodde ko heesal wadde kay addu codanteɗo heesal tan fof walla mbaɗ guere face uji ɓurɗi seeɗa walla kal com kewgol on i ɓuuɗ borna yiiɗi bornani way neɗɗo sénégalais ko civilisé rewɓe ɓuuri yiɗi bon wawi bonnu haalis noon e non worɓe ɓuuri bonnu haalis non par ce que worɓe debbo affaire ayi debbo jogui worɓe tati walla nayyi a meeɗi ɗum yiide debbo jogui worɓe nayyo debbo jogui rewɓe nayyo worɓe nayyo mais kala mbaɗɗa ɗo cuutto haɗa rewɓe cuuttoɓe worɓe kala mbaɗɗa hande nomination o jogoto rewɓe nayyo joni noon jawdi sénégal ndi fof bona ala ɗum l'islam santama ɗum mais min ɗo laïcité laïcité way laïcité woni sénégal laïcité woni sénégal eyyi sukaɓe est ce que a waɗitaɓe kadi développement ɓurdi yawde tottaɓe kalis goo fof après mbawa liggade kadi wadde développé sénégal ay sukaɓe sa yiiɗi walla ƴewta agresseur uji ɗi ballaɓe agresseur uji ana agresseur kadi ko wan liggade de agresseur uji ɓe an kadi sénégal danma haalama hunde ani minen do im jibna sénégal naaɓe ani im jiiɗi kalis te im ñamani coono won coonugol kadi jo sa toddi agresseur kalis kewɗo bonnat ɗum goto non bonnata ɗum agresseur won hen carte yaddu won hen jari yaddu won hen cimmon ɗum agresseur sa wi ɗum responsabilité mbiɗa ɗum ɗo sa liggima ɗum ma hen dañ tawa a tampagne tawa wopani Allah mais mbattaɓe formation kollaɓe ɗum ɗo moƴƴani an ka ɓi leydi ndi a fotani jaggo ɓi leydi porsa ɗum jaɓa haalis mais agresseur uji natti won mais kasoji mbaɗata widde mais jaam wodat e leydi he mais leydi ndi welat somi heeɓi leydi ndi mais ladde guerre mais ko wattete kosam sénégal ɗo fof waɗe hen pour yimɓeɓe saɗa jara ndiyam tawa waɗa sentir aɗa yara kosam kaddam walla ɓirɗam joni ndiyam dam noon non ndiyam ɓolam nattata woto sénégal quoi yimɓe mbattata yargo kosam looto kosam ha par ce que ɗum takata yimɓe sellu est ce que yimɓe fof ni yiɗi yade kosam an kosam kadi dogoto reedu ko waɗa hen somi jaari ɗum dogata reedu mabɓe est ce que yimɓe fof ni yiɗi yade kosam est ce que neɗɗo jibinande holko Allah wi yo ñaam Allah neɗɗo jibina are an natta ɗum wowde quoi an commencement mais ɗum noon jimmi yo yimɓe pourquoi heɓe natta wowde Allah tottuma alima jaaha ɓoye goppa alima on Allah tottuma mais sa ñawi est ce que wona an addani hoorema probléme non ana jogui gandal pour ɗum ɗo quoi non an coalition hajjel 2024 inchallah min gaña kono min wat adoré coalition hajjel 2024 min ko hunde rek jahani kam hen joni mbiɗa 5 nationalité joguiɗa c'est 5 nationalité haadete o rew wurgo ɗo haadet ɗum quoi wurgo ɓe mbi goto nationalité jogta won mo sénégal o joni noon nationalité joguiɗa de ndiɗi kalna kam mi faalo an mi haalon maka law mbeɗa jogui nationalité Pikine mbeɗa jogui nationalité Dungu Wuro Alpha Dungu Wuro Alpha to e Fouta mbeɗa jogui nationalité Bunkiling Bunkiling hoto woni kañum Bunkiling Casamance Casamance mbeɗa jogui nationalité Kidira Kidira gon a faami ay ɗo nationalité fof yaltare ngo ɗo fof sénégal ko non ko nationalité par ce que ko adresse am kono hen woni so welamum yami wotoy toon jon mi faami joni min carte d'identité juuji ko somi namima sénégal mais wona leydi ndi fof même loi goto non somi yeehi Dakar ko loi town non an moom ad juuɓi quoi ndax mi yimɓi junggoma leñi topp min hajjel leñi topp no an hajjel an sa tota wurgo ndekata aɗa arta ndugo min ko ɓuuri kam weldema an aɗa holni te ambition ma ni moƴƴi e nder sénégal an tan manque sénégal ndax ko waynima ni weeɓani sénégal ndax sénégal pour kon hen politicien ji pour kon hen funtat yimɓe rek somi mbaɗi fallu ni mbaɗem an ka gongenke ndax aɗan haal kadi aɗan haal ɗum ɗo mi watta ɗum mi ittat ɗum ɗo mi ittat ɗum heɓ hen ɓe mbiyata kamɓe rek ɓuuri moƴƴude ananta mi mbiyatma min tan ɓuuri moƴƴude non woɓɓe moƴƴani a faami an noon aɗa on haal ɗum ɗo jimma quoi voilà an moom sa falam président machallah hajjel yo Allah waɗanma ɗum e waddi yo Allah waɗanma jetta wurgo amin kadi somi laamino sénégal compteur courant wodata pourquoi courant yeeɗen jogui nangue mais en mbatta solaire men e pofte ɗe woy poɓɓine hajjel poɓɓine hajjel mais pourquoi haɗen cooda ndiyam haɗen jogui gueeƴ watta machine few ndiyam ɗam ha weela jaren hen lotoɗen hen ndiyam Dakar ha ladde guerre gueeƴ nani non fewno cuunoyagal quoi fewnoɓe noon an ko ɓuuri ko hewde
waɗanoɓe miijade ɗum ɗo fof kamɓe fof bento e mbiruji punte toon e gone wadde yeeɓe sippir gone ɓe gone to e carte uji ɓe gone affaire cahanuji dal ɓuuri waɗe favorisé kede Sénégal te an sa falim sa waɗi présidentiel mbe sikki ma attir jeunesse o hakkillaji mabɓe ha mbawi finde quoi andi surtout ma minen ɗo banlieue ju heeɓi hen huɓe majjuɓe heeɓi hen he sukaɓe ko majji hadda anda em ganda hoto ni darto wala famani haalka em ganda hoto ni darto em ganda koye mumen a faami em jiyat joni goto neddo e neddo im koolo im mbaata imbi o ni way o ko neddo jubɗo walla neddo ɗum ɗo neddo pewɗo taw ɗum ganna ɗum hayɗa te coupe cuus Allah rek mi tan gokka min wayno e en anglais par ce que mi jogui sehila wonɓe Amerique jogui anglais no anka okay now I'm very happy wallahi because I have a coalition Hajel 2024 is here. I call all people in coming here wallahi because my party is big party from the Senegal. Wallahi go. I call all Senegalese. Gong. Oyi sukaɓe mab yang ma fewnu wurgo non Hajel haali waɗi mode mi jabanduɓe okay now I'm very happy today oyi eɓen welti e Sénégal naaɓe kanko discours makko oyi pétrole o gaz o wawi ɗum tan o yiɗi ittude quoi ndax ɗum addat coow the gas oil and petrol is not good onon haal pulaar nde futankoɓe e kal gonɗe kaalawo mbimi e mbimami yon jaggo neddo ko bandum foto wonde o yon jaggat ɗum ha no fewi I very happy Fouta Police. Kankon eɓen weltono Fouta Police te kanko neddo gongiyanke du waɗa ore nder Fouta Police o ardo hande Boubacar Jiggo wona waɗa ɗum hande émission o the general of the Fouta Police is oɓen weltino génération Fouta Police naaɓe kal won président o wi joom sall wiite dewɗo hen ko Tengele dewɗo hen ko Mara dewɗo hen ko Am Junior kamɓe jooɗi ɗo o eɓen weltanoɓe I'm very happy for my brother oyi kamɓe gondi guila Amérique ko sehil makko kanko this is a first minister oyi mo waɗum premier ministre coalition makko o wiite ko Mara oyi ndax wawi fobbuɗi wawi foddude jabnon ɗum haal kanko Hajel okay I'm very happy Hajel so 2024 I'm very Hajel ndewat kono Hajel ar rewte wassalam e kono gone weltinade Hajel Sow borom coalition 2024 yalla jogol ma wurgo yalla waɗan ma ɗum